jam jiga Dakaru ha mar gaskatam be irti rewam ha wargam dum fof ko yigare cudaram gila dow hayam no dawdaɓe e kuminaɓe jiirudunoɓe kosam no ñaari puri jiide ndiyam ɓe coppodiri e habde e bone am no jiiduɓe endam ko yaawi ɓe darni keeri e am deki bone ficcaɗoyaji ko yaawi mobilis yana e am ɓe dusi kadi sagataɓe mi yo jeeya pajoya gacce gañoam baroɗam kaɓɓiti nde wonde ɓe gadditi piɗaɗo wayani jam jiga Dakaru ha mar gaskatam ɓe irti rewam ha wargam ɗum fof ko yigare cudaram gila dow hayam no dawdaɓe e kuminaɓe jiirudunoɓe kosam no ñaari puri jiide ndiyam ɓe coppodiri e habde e bone am no jiiduɓe endam ko yaawi ɓe darni keeri e am deki bone ficcaɗoyaji ko yaawi mobilis yana e am ɓe dusi kadi sagataɓe mi yo jeeya pajoya gacce gañoam baroɗam kaɓɓiti nde wonde ɓe gadditi piɗaɗo wayani. Salou Sognan, je suis actuellement intendant du lycée franco-arabe de Ndouloumadji. J'ai commencé à enseigner depuis 1996. En ce moment-là, il n'y avait qu'une école. C'est l'école 1 qui est entre Dembe et Founébé, qui polarisait les deux villages. Mais actuellement, nous sommes à 3 écoles primaires. École 1, école 2, école 3. L'école 2 que l'on appelle l'école franco-arabe. Et 2 collèges, collège de l'enseignement général et collège franco-arabe, et 2 lycées, lycée général et lycée franco-arabe. Et nous ne pouvons pas oublier aussi la case des tout petits et aussi l'école jardin d'enfants que nous avons ici au sein de Ndouloumadji. Donc voilà, en bref, la cartographie de l'école, de l'éducation au niveau de Ndouloumadji. Bon, nous avons des partenaires ici parce que Cœur Maman est là et aussi Evelyne de Ndouloumadji. Cœur Maman a construit un hangar, une salle de classe et des toilettes au niveau de l'école primaire franco-arabe. Il nous a amené au lycée franco-arabe 9 ordinateurs. Et Dental aussi a amené une photocopieuse. o namdi holto kalmi kollu ngomiro kalmi do o yeho arti won goddum ko samno mboda andi min mboda andi o yeho arti o wi ko min ganda min heli balu makko te Allah seedi mi yani baali makko hande mi yani baali makko jango so gorko wonno mi wadde mo ko debbo mi waddum haado jongurdo sabu nasbo ndawmi do bitima mi biya mi jehi gese o moni kala e makko min yehi ha ro en gese makko o wi kam bimi to balam to so yando baale o holli kam balam nan hedde o roban jami ton bimi so mi yiri mami rokkumo baalam kelgel nani hen o wi ko baalu mango hoyri njawdi nani hen o wi ko ɗum yi ɗum mo dañi ɗum o dañata ɗum hande o dañata ɗum jango te kala e makko omo kala e makko ɗum dakkami o dañata ɗum onon kay haala mon kam ngor wanni yomi yiɗi ngel he o ko ɓiye an jibinimo toppitomo ko wima ko gonga toppito ɓiye ñammina ɗum jarna ɗum anani de anna noon neɗɗo toppito ko jaam galle mum ɗofto jaam galle mum oto gaddire kaɗo haala ɗo de mi haalni on wallahi dañi sens so wona ko jomrugo mi heede gongo hande wallahi har parlement a heɓani de ɗum kay ako mi jiɗa forode haldi mbaɗa gonɗa koye daccuɗum kay daccuɗum mbaɗi babiraɗo kadi woto ko dañi kadi ko samal so Allah fonde aɗa tampi kam mboɗo jindi i kono amala duwawma jaaba no way i ko cengloɗa hunduko ma ko yomor nawlir garnom ko duwanadem i heeɓi ɗon i babiraɓe juulonoɓe de garti mbikkumi yo aljuma hande hakkude makko e Fama Doudou hol Fama Doudou mo ganduɗa Fama Doudou go baji keddi eyyi kono min kam mbimi mi hulani nawligo muusi men tan ko gueɗe tati o fonno ko ƴewde mawɗo hono am wona go ɗum ko goo walla amma ɗum ala kam o ƴeewa kam mo jibinta ɗum ko ɗiɗi o ƴeewa kadi ɗum ide kondo cugoɗon keccon fa demba kay mi haalda wonko mbinoma mi winoma gaynako ene lemo e ladde ko yiiɗa yiide mi hulani anani an
kuldar dati ay ko lebatono da ko ndirananda ko ari hay juude ma garno ko duwana debatam yo arde jam te an ngudo nawli mi sikkar sen ardu ma jam min haalo pula don bi dara wadde yiye buri halde nane ay ko kalanda ko fadde mo yotide ma tidi salli basi ala aduna na ndar ma e salmini kono mortini ndaro nani o fanno tadi gorko jiddo ma non no musi non welani mi hulani de anani mi hulani wallahi no musi welani ko ndudani sallahu jara dallahu mi hulani min sa sikki mbo so sikki min bodi huli nawli min mi hulana du det ha yumara so yumari konta o don gona ha min bodandi wodi so tayanda fati de ko sama mo hon o mo bire sallahu suwa min ro kini jiftu ngol do bokol juudo fone ne cinya tan no garar bonani min mi hulani nawli ko min kay min de mi hulani wallahi hande da hande kay ko do tan a wona konto hande min waji mi ko biyam mo jogordo do wam buto biyam ko tampini dejinena diga tawdi ni mor way do kay tawdi ni mor way wadde me adi wandon ha yumara konta min waji mi ko biyam dejinena non mi wonti bonde wallahi ko mojja jamnyal he argay ñaan ko jamnyal he a watta ko badano da ha ngayna ngara da fawayam kat sababu ma danje da boda handi bi mama holko woni ko wonat ñaan ko law ma ar sel deji nena arga he lega ko gonduda yar ko gondumi i wonon adon ko na taddinirden man ko dum wona mi mi wadi ko dum ni sala taddiniram joni teddungal ma gas ko dum teddungal ma tan gas ko jidda ka defuda ka wonande arti ha e bawo jango gartira hakkille ma wallahi way wona hande jamma he kono ka fudda kono ar wambi do kam jetta bi o holon biyam boren bambuda ngel non biyam holgal boten holon bi boten bar humi dum do belani honto da yumum njara ko sambiya bar humi an do ra hange nawlir samna an nawlir so woni gonga tan mayet mi funtere ko mayal wallahi allah mi funtere ko gonga non e mi